jiɗɗen natande kadi jewteɗe yewtere walla ko jiɗɗen addude e question men gadan ko yewiti e planning hannde eɗen heewɓe eɗen mbaɗa ɗum kono kadi joga yimɓe ene critique ɗumen kaala hannde noon maw addan en holko nafoore walla holko tawte e ndeer heen caɗeele e batti nafoore e batti caɗeele fof maw haalan en ɗum madame ñam namdal gadanal woni holko woni planning ewo ceerno ousmane a jarama sa nanmi holko woni planning mami surtout haalde en no feewi hayso ko temps o rokkani men ma wood ko memɗen heen seeɗa planning o ala ko woni so wona ummade pour faabade cellal rewɓe cellal rewɓe noon woni sa wiyama ya waɗa planning woni woɗɗidirde jibinirgol debbo mo jibinirgol mum woɗɗidirani sellani te planning o no wallita pour woɗɗidirde jibinirgol kono kañum no jeeyaki ko ɓeydat cellal waɗi fayide sikki ala en ciftinirat bandiraɓe eɗen jogui phase youtube fanay tv officiel kala jaɗo noon yo waɗa abonné gam wawa yeɓde jewteɗe ɗum noon sikki ala madame ña a weltanama no fewi planning familial ko ine heewi façon ŋaji hol façon ŋaji ɗi mbawɗa ɗum mbawɗa hen limtande eyyi planning no heewi façon ŋaji façon ŋaji gonɗi e planning no waɗi poɗɗe poɗɗe ɗe ko no waɗi façon ŋaji ɗiɗi no waɗi piqure o piqure o kadi no waɗi façon ŋaji ɗiɗi ene waɗi ko wiyete ko implant woni koɓe mbiyata ko breñje ɗi breñje ɗi kadi no waɗi façon ŋaji ɗiɗi ene waɗi ko wiyete ko appareil kono sa ƴeewi presque ma wonoy hedde façon ŋaji fof jogui ille mataw kanƴi fof ɗi jogui ille woni poɗɗe ɗe wiyete ko pilule aji façon ŋaji ɗiɗi façon goto wiyete ko ovrette goɗɗo wiyete ko lof pikiraji ɗiɗi goto wiyete ko sayana press goɗɗo wiyete ko dépôt provera ene oɗo implant ji ɗi kadi goɗɗo wiyete ko jadel on mbo woni mbo duuɓi joyo e goɗɗo wiyete ko nxd goɗɗo woni appareil on woni di o waɗi fayide sikki ala en beltinima dendagal yeɓoɓe men e nder leyɗe e fanay ha tengti noon e kawral banggue funnague fanay ko rewi ko hen ko mbiyen elitare ha jakka ha sinthio ha ñagowa ha sima kamɓe kala ɓe calminama ɓe beltanama e jeggol en calmini fanay walnaɓe ɗum noon eɗen mbawi andude hol nafoore planning woni woɗɗinirde jibinirgol eyyi planning kon min mbiru mami rek planning ko ummin ɗum tan ko pour woɗɗidirde jibinirgol nafoore mum ɗe woni sa woɗɗidiri jibinirgol ma waw an sellude muynina ɓiima ha daña duuɓi ɗiɗi sa muynidi ɓi ha daña duuɓi ɗiɗi aɗa andi cukalel kam so muyni ha daña duuɓi ɗiɗi ma sellu ma yummum sellu so cukalel ngel muynani a jooɗima lebbi tati a ƴetti reedu an yummo a sellata ɓinguel ngel sellata gorko kam haalum haalay sapposum haydara wonata hen saabu ñande foof koye safare nen safara yummu nen safara ɓinguel ngel sellata ha para ni wayata kono an debbo wonta ko gañugo hakkude ma e ɓinguel ngel saabu mbayata kono dumtinade ɓinguel ngel sengel ɓadi mom aɗana fiiguel aɗan usnoguel aɗan wi ummuɗo waɗni wattuni hen on saɗa wan noon aɗen cukalel ngel yahata ha ɓooya watta joñani jiiya cukalel ngel wayni miskiniguel comme si ko ngo wondani yummum walla mbo wurdaka yummum ni hen aɗen ɗo on joni danca affection jibinaɗo se ɗum waɗi nafoore planning o ɗon kadi aɗen ɗo affection no sohla hen no ɓinguel ma takkirtoma eni daña affection mum aɗa welto kañum no welto no waɗa sentir nguli ma ɗum ɗon foof no jeeya e nafoore planning te sa waɗi planning ɓinguel ngel muyni ha duuɓi ɗiɗi ngel wona kewguel wonde ñaw ñawtiyel ngel wona kewguel wonde hiboniyel walla ko wiyete koko joni mal nutrition ngel heewani ɗum dañde saabu muyno duuɓi ɗiɗi hembo muynani duuɓi ɗi sa yiiɓe ceerti kadi jibino kadi lewru foof walla hitande foof sa yiiɓi eɓe ceerti saabu oyto o wonta cellowo goho reedu namni ko kattan namni ko force namni ko ƴiiƴam namni ko foof sa woni reedu e jibinde e muyninde foof ko pertata koye ƴiiƴam ko pertata koye kattan ko pertata koye force guila e ɓandu e foof ko iwat koye ma jooɗɗa foftaki ƴetta kadi reedu wondu ɗon aɗa andi debbo e hoore mum wona cellowo wonta toppittoɗo hoore mum toppitta ko galle mum toppitta ko ɓeyum toppitta ko joom galle mum kono aɗen ɗum ɗon foof koye nafooje ɗe jeeya sikki ala weltanam hol caɗele walla hol rafiji mbawɗe heeɓede on tumɗu mbiyataɗo so tawi joomumni muynen en même temps ene woni coyiɗo walla en même temps ene ƴetta reedu holko mbawɗa famille ɗen ɗon e batti rafi joomum wawi heɓde on tum eyyi comme no mbirim ni ha joni tan aɗa andi saɗa muynina gona reedu ko woni koye nder reedu ma ndu aɗana muynin goɗɗum an déjà ko tatu ngu ɗiɗo gurnuta saɗa wurno ɗiɗi ñamdu nduɗo yarani noon saɗa wurno yimɓe ɗiɗo ko poɗɗa ko an dañde a dañata ɗum ko muyninta o foti ko dañde dañata ɗum gonɗo e reedu ma ndu ko foti ko dañde dañata ɗum kono aɗa andi neɗɗo soko ñamani normal walla ko heeɓani ko foti ko heɓde
ma worko usemu ma worko manke mum te dum ko bottino yat te mo suka be don en general hay suka bi mawni a yiat be gona ko tout temps wono be suka wono be absente be ni en gonde suka be pidi kan men jonyoda ko te bangi pidita kalata sa gilo yi ndu ngi lebitete wala lebi nay so ba takkim yum men pidu men goddo ala nanti ya ha berno mum yoro hanti yittani badali mum yida tan ko jonyaade wonta cuklel pidjowel wonta cuklel beetingel wonta cuklel kaalowel haala hew ko kanyum mu uddo dal cuklel dum uddo hay so ngi hi ekol ay yata ngel jonyo da ngel jangata hakilo wada perturbe dum non fof non ko gi joni faabande sa jibini ha pari bada planning ma gonda hen ha won duubi didi so woni duubi didi goppa ala way gon fof tan kadi hitande ha di jamma art banduma seeda art baawa kadi tur reedu wondu fosna kadi wal seeda baawa kadi hebnaade reedu wondu wadi fayit dum non sikala no mbirda ni ala ko watte hen de wonno so tawi wiyama cellal ko kanyum woni afungal eden gendi don joni cugule ngel wawi ettude hen hay rafi kadi e batta hajili mum a hali welata no fewi joni hol ko cuglel hani wadi nete ha hajili mum wela e ontum cugule ke so wana yumum gelo jibina do en muynana mo induma boldo hawo dañ lebbi jeegom so dañ lebbi jeegom da wontuti hen ñamir seeda seeda mo yaha seeda seeda ha o wat lukkunede boliyel makko ha o wat ñamdude yimbe seeda seeda o muy ala waddu hen en o muy ne ha wona yimbe didi kon cuklel ganda daña lebbi jeego yimum nan fiidum do nan rewdum gayen ala ne gel cuklel kam ha singel mo ne gel wonta na fo yimbe sikala weltanam wadi fayid joni a haali dañi wayni deedi dogoji en mal nutrition nen do yene ko lan gel daawu fofu no way hen taade haali hal metodaji batte di ciagal dum don holko waawi dañete hen e ngartam e der planning so tawi wadam so tawi joom wadi dum holko kudum way battinande joom a haali nan hal ma joom sel kon be sik haadan don e batti gonko mum bel ma joomum waaw wonde e gonko moje e der hen bat so wadi planning sab yoga hen en bad en wad chadel chadel den don non hol chadel burdo waw tawete anan ko wolle ki kal ko jida leddi fof no wari ko battina to enen sa wadi planning go fof hen wala min ben wadi dum wadde mu badi mo tay ko pikir mu badi mo wala ko poddi mu jettim de an sa jetti dum dum battini ratni ma wala battirta no yam wala min watta kam ay dar an wot ko wadama wat saha ari yi rew be ganduda be se be jetti dum en wat perturbe en luji mabbe seeda kon dum non fofé waade non sa ari a ha jamtini mun amel dum min ballum hen a dum jiwo war sa kete ari be ganduda be kete jita ella sa yani ella kete ala problem sab kanyum uddar ko bofode jibnir gongol wala wad comme ka gondo reedu sa way su ko way non way tan kon sa woni reedu ada sa yi tobbe ji jama kulat bita ko moñaani fala ni ngoko non hewi wadde ko ha wayna ko uddar bofode wadama comme si ka reedu wala ka muynino woni hen sen muynen ko naturellement ko Allah windir dum en non ni cita ella ko dum hewi wadde walla hen kadi ena wadda toɓɓoñ hakkunde ellaaji di in fof sa ari walla ello juuta ha bur balli jeedi di ena hepto yimbe be kono wana yimbe fof kan bo way heptade kadi so ari safreta walla kadi no jettir safar mo inshallah kan bo dum way heptade yer yo dum ya dispenser yo are comme ça mon baw topita dum an hanir ni en dum non wadi fayit hol cadeli de burdon teskade e dum don onon en tant que docteur et on bangi buri hewdi kam surtout wado be pikir be wala wado be brain o men won hen buri hewdi dañu be balli woné rew min jid dañi balli woné hen kadi bi ma min fognal kam sel kon hewani planning fogno hewani bu ko hewdi woro ko balli bu ko hewdi kono woni hen rewbe soko jiyani ella mi jahno dum en bima min ko jiddi yidi kom jiddi wadi ni hay dum no fa ala pano hay sa yidi yidi sa ari ma walle na han jiri da ella ma woni hen ka soko jiyani der ah min de ala problem so dañi wasi yidi dum don ala hay problem am goto kono sa yi kadi en wat perturbe sa ha woni tobbe garoje de hakkunde dum do hakkunde ellaaji ne wada tobbe seeda ren dum tan wada gene seeda ne wada gene seeda gilo juulgol ma wala no
jaha boy hepto may lawol kala nek mo jiida no wadi ko battinata hen nder kon wana yimbe fofo da dum goto goto hen der yimbe wala dum den tadel dal budon teskaade e ko den budi teskaade hen kam d'accord wadi fayit joni hol ko jomum foti waddi so tawi yide nan tadeli so yide nan tadel ala ko wada so na fayde sur sa fayde ari USH fam so ari so ari so hali haji mako am mamin ballum hen inshallah dum non sikki ala weltanam wadi fayit merci tawde ke tobbe ndiewten den heewi ala no batten sona en ndiawtata e tobbere men wotere ngam so tawi ala ko beedda e ko jidda ko faminde e ko batte planning planning kam min nyaagi rewbe rek ko kala mabbe jibindo wona wiobe min so mi jibini mi yita ella kono siray ñam fofu ala yimbo jamfoto sabu reet fofu no ardat kon neddo no waylirto ni ko nonu deedi baylirto ko non fofu waylirto wi ma kala min so be muyni mi yita ella mi ella ta ko mi wadata ni en kono ene jamfo soko dum non wadi kala jibinda joni ha yala way jibinda hay der sur safridu doni don baden da dum te kadi sa wadnam dum minen min ndoket rendez-vous ci al ar minen jew taw ala hen tiadele so wodi won tiadele gonde hen min tiafru so ko min donki tiafru safridu dum kadi won hen il faut ko tiansanda yewanda goddo bawdo lomtaade dum wal mo goddo mo jidda da wadi fayit e der hen leden ji so tawi had men bennude namnen won gonga gal e der hen en ji yogoy mabbe so tawi mbadi ko wayn planning en jaha en yetto podde den don yettade holko de mbawi nafde hen podde arandi planning en he fasngaaji e der hen won hen taw ko podde jarata e non podde joni holko de mbawi battinde neddo sab yogoy en biida haali en jomi nan dañ balli e der hen podden don est ce dum non tanede nafata wal taw e jogi nafor wonde mo barate bandu neddo ala podde de ko burgo nafor mum adane kam ko pour woddindirde jibinirgol ari yi bo mo ganduda o meeda danji soko ari ko podde de don totte pour waaw regluji mum baaw regluji normal sa en general podde de heewani wadde de don tiadel pour regluji mum baaw wadde normal so te so wadi normal jomu walle ha wo jettu reedu sa ari yi mo ganduda be safrete jodo duubi sappu nañani biddu ko den podde ke safrede ni pour baaw jettu reedu wadi fay be sikki en be nat e yewter men ha joni ko en jokkat be sikki ko yewti e politisme jidden fawdi hen so tawi en benni e yewti e politisme donc politisme eden ba wiidi holno dum ardata neddo wala holno neddo hibirata dum e so tawi neddo hibi dum hol mali kadi aussi mbo wawi tinte bondu mako e tien ousmane jarame question sabo palu en paye ndungu ko kayo question mo pose dako question ba da fayri feewi sabo ndungu nen ara ndungu yimbe fofu no gandi joni ala periode pali wala wasa periode pali me kam ko ndungu buri taskere kam sabo sayiyama eno toba bongu yittan ko do leppo leppo woni ko do hiddi en ko do heewi hudi en yi don dum bongu yidi soko ndungu badi mo non yimbe fofu gor fofu am hay jogino do arkille yo jew arkille mum haba mo ala yo yilo ya gila law cekido yo nyoto bawdo nyoddi mi nyoto so mbo wawa kadi min sabu minan hay arkillaaji di amin dokkire dum gratuite me ko tebbu cowit tan tebbu cowit min pabono dum pali min pabono dum pali sayi mali mum buri ko teskede hen ko bandu wuloro hore musore yimaade no korkito ala ala heddate banduma ada yaha boy wunduko ma wayna softat mbayani tuto enni jangida joni joni wala ngulida wala ngona e warnjuti il faut koy male burde de teskede ne heewi male kon ko den male burde teskede en te sayi ha dani ko wite ko pali grave ko ay han ha ngona e rutut kom enen do balebe wite dan biya ko kanko jagal balebe ko jagal balebe non tawi ko pali dusum olo wonti haydara wonda so safram o sella den male burde hen teskede kam wadi fayit ko non dum heewi wad neddo eden bawi andudi e tiadele burde taskede e der hen so tawi neddo wondi hen so tawi o ari e der sur safrude dispensaire sen jidi rabikinaaj hol tiadele onon do burdon wawde hebde hen jinnomi vite e der tiafru golgol bal yimbe ne respecte dum han hanirte sab do re yogay men en waytaw balta fegoñaaj wal taw won waktu ngonta fegoñaaj sab fegoñ firtani tan jam sabu onon e der halaj mo don bad 24 heures sur 24 yo net won e der fagion joni hol ko burdon teskade e on tum
caɗele ɗe ɓurɗon ɗe taskade batti soɗon cafro joomumen? Eyyi caɗele min ɓuuri taskade kam so safaro yonti ndena ɓuuri ko hewde jooɗoto gonde hen balɗe ɗiɗi balɗe tati leelo ha natta wawde haydara no puɗɗo adde suudu safrirde. Aɗa neɗɗo ɓuuri welde safrirde foof ko ɗo refi heɓɓoma joni joni mais gonda e refi balɗe tati balɗe nayyi te sa dañi pali caɗele gaari yo caggal mum ɗum heewi. Ɓuuri ko hewde woni manquer nde ƴiƴam, saabu ɓoggu ngu no siwirto ni ƴiƴam maɗam an aɗa jooɗo aɗa tuuta a ñamata walla a yarata a yahat ha manqueɗa ƴiƴam jiiya joomum ranwo tal ene wawi yaade ha watta wonde wadde comme wiyete ni wadde convulsé ɗum ɗaala o yaaha ɓooy ɓandu no signe no signe doole comme jamɓe rabu no wayatni o yahano ɓoon ɓandu eyyi omo wawi yaade ha ɗiɗon foof no wawi heɓtu yaademo. Ɗum woni noono sa yi malle mum tan ɓandu wuuli hoore muusi aɗana wale aɗana wuule aɗana jaangue ɗin foof sa yi ɗumen tan ene wawi nite wona paali wona ɗen malle foof tan woni paali mais sa ari kam mamin ƴeewani beele ko paali walla wona paali guila law beele paali dismin raaɓa walla raɓata sa dépend saabu ɓongu dokkirongo paali ngu sugu fiɗima a dañi paali sugu fiɗi goɗɗo o raɓat ɗum paali mais wona memdirde ni paali raɓidirat mais ko ɓongu ngu raɓat goɗɗo raɓata raɓa raɓa neɗɗo goɗɗo ɓongu raɓidirat goɗɗo. Traitement paludisme holno yarata beele oɗon mbaɗa ɗum ɗo yitene dispensaire ɗo walla ɗon mbatta ɗum? Traitement paludisme minen mbaɗa ɗum saabu adana adana fo saari kalmo ɓandu mum wuuli laamu ngu koko rokkiri ko ƴeewirte emin jogui toon cassette aji wiyete ko teedere paalu sa ari kalmo ɓandu mum wuuli ƴeewnete beela no jogui nguli ɓandu jogiiɗo nguli ɓandu foof ƴeewnete ɗum beele jogui paali walla ala paali so tawaɗe jogui paali traitement o kadi aussi ko gratuite poɗɗe ɗe dokkirete hay goto sodta ɗum e Sénégal kas test batteɗo kadi pour ƴeewde paali hay goto sodta ɗum e Sénégal koko rokkira gratuite. Waɗi fayi ɗum noon sikala en beltanima yeeɓoɓe gaam ɓoytama en uddit téléphone numéro nan ɗon e less écran 78 286 78 64 gaam kala jiɗɗo namnade ene wawi wadde nden tonggode noddo gaam haalde madame Nia. Ɗum noon sikala a haali haal traitement o ina woodi e nder on tum hol ko mbawɗon wasiyade yimɓe on banggue gaam mbawa rentade paali? eyyi paali kam joni wawi rentrede tan ko ɓuuri ko hewde woni lelade arkille jamma lelade arkille te tawi galle ma no waɗi kalɗo waɗi leppo leppo kalɗo waɗi ɗo hiiɗi en ɗiɗon foof aɗa ƴetta pompe uji aɗa pompe walla kalɗo waɗi hoɗo debbat ndiyam en mbaɗa feere guppa ɗum mbaɗa feere pewna ɗum ha fewa ha ganduɗa ɓooɗi ɗi gonta ɗon ɗi jibinta ɗon eten sako ene ara no fiɗuma walla ene fiɗuma no raɓoya goɗɗo te kalmo joguiɗo nguli ɓandu sa jooɗima tan a yi ɓandumaa wuuli jaw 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 fay suudu safrirde no wawi wonde paali kono no wawi wonde kadi goɗɗum tawi ko batte rewɓe sowiɓeɓe min tottataɓe ko poɗɗe tati ɗeɗon poɗɗe tati kala mo dañƴe lebbi nayyi foof rokke ɗum te laamu rokkira ɗum ko gratuite lewru foof a yara ɗum dokkeɗa kadi musikere mbaddanɗa hen kono quanta population général woɓɓeɓe tawi wona rewɓe sowiɓeɓe haysono ko temdere ma dañƴa a ala ko musikere sa ari dispensaire ma yeyte musikere hayso ko boni boni temdere kam faabon ma refi mbaɗa ni kammato ni jeere ɗum no fewi. Waɗi fayide mbeɗa sikki ene waɗi kadi ɓeyde e ko yewti e paludisme ha yeeɓoɓe mbawa famde walla ala kadi ɓeydanaɓe e on bang? eyyi ko on min kalimi ko rek paali kam ndungu nen ara go foof surtout fausse uji ɗi ene ɗiɗon foof yo kippi woto oɗat leppo leppo ndiyam debbo jam ɗam caggal frigo ji ɗi ɗiɗon foof yo pompete ha laamuyo te ɓongu dokkongu paali ko caggal fotoru heewi arde caggal fotoru hayska juuɗiɗe aɗa yewta aɗa wawi lelade e nder musikere ma gona yewtude saabu ɗon ɓongu ngu fiɗatma oɗo fiɗatma ɗum mbiyami jooɗa ha 23 heures leloyɗa tawi an ɓongu ngu fiɗimami ɓooyi hanti hen lelde ma e fabion hanti hayso waɗi nafoore heewani. Sikala waɗi fayide yidde ɓeydite hen seeɗa tan ko yewti e kuɗoli gonoji ɗi e nder galleji ɗi hay ko wayi nokkuji cella guirnirteɗi yoga hen leppo leppo on heewiratni ɗon ha debbo ɗum foof ne wawi wadde caɗele wadde so tawi neɗɗo yiiɗi wadde ha rento yo ubbu ɗum ɗin nokkuji foof ubbu ɗum ha natta debbude ndiyam guilay ha cuuɗi ɗi il faut uddite wadde aéré mbiɗa sikki ɗum ɗon wonno ko mbeɗa ɓeyde hen cuuɗi ɗi woni uddite wawa lerde gaam ɓoo jiiɗa hol leri yiɗi tan ko niɓɓiɗi hayɗo fittata kadi ne softene e wonde ɗonete ɗum noon sikala en jawtat kuccen e corona en jii ɗero balɗiɗi ɓennuɗi koko ɓeydi hani hannirta ni hanki en jii en dañi 171 ka
ender Senegal hande en dañi 135 ka so tay fofu calculamin woni 306 ka bersik ender balli didi wadi firti ke corona kadi yahani nan do yete madame nya bersik won ko jidda tintindi himbe rentindi himbe ha himbe be do rentar sa benen gandi jesuji barieruji woni himbe en badanoni ha dento natti wayde nonete e corona lan ko rafi kurda de do balle ko rafi keso no wirte mais anti himbe puddim wotu dem sa wodi do hitande hitande ni fawi te ummaage do ha jonte hay goto anda mande ummotodo sabu himbe ngona rentibe en puddino rentade adana adano ndu laamu dari hen tinni dum himbe be battino rentade seeda men do yiha laamgu usi jungum mum seeda himbe be ngacciti comme si ko an laamgu buran ma hore ma sabu ne sa rentinaama hunde be sikka hay so dentinoomo so woppi an ka poddo kontinde yimɓe mbiyanom ɗo yokka ɓata maskuji ɓe battino haɓɓude ɓe jeehi haɓɓude ɓe gacci ɓe cottono heure foof ɓe goppi ɓe gacci a yiyana neɗɗo ara mbaɗa ɗum mbaɗɗa tottidirta juuɗe kono joni ko maɓɓidirde wooti joni yimɓe ɓadidira voyage uji auto ji ɗi yimɓe ɓittidira ko yimɓe ndentuɗo gel uji kala ndena kala mo jiɗɗa commencement o goo fof no jogui gelé pochette mum walla goo fof no jogui gelé poose mum tena no rentine waɗi foof kono no jiiɗa no yimɓe gusti ɗum tan deuxiéme vague o ari mbiyata ko corona ko refi garɗo woɗɗidirde yimɓe ko garɗo serdude yimɓe saabu refi mo ganduɗa o a yiyata bande mo jiya mo mbayirɗa yiide jiiɗa ɗum salmin jiiɗa ɗum jaɓɓade a wawa walla a suusa saabu a anda holko addori goo fof yo jeggo tan goɗɗo no jogui corona wona sa waɗi noon ɗum waɗi ndena hay goto salminirta hay goto memdirta hay goto goo fof wona koye ɗewade goɗɗo goo fof wona koye ɗewade goɗɗo joni sa yii hay troisiéme vague o ko hen faya comme no mbirɗa ni ka wuji ɗiɗen ɓeyɗo ɗeɗo balɗe kadi yimɓeɓe ko accitiɓe hay toye suudu safrido mi dugdata e mabɓe mbiɗa wiyaɓe ono goppitima no fewi surtout rewɓe sowiɓeɓe ganduɗa kañumen ngala vaccin ngala boom hay dara kañum keno faabo ɗumen e corona o sowona wadde méthode barriére wiyte ko méthode barriére haɓɓude masque e soɗade e rentidirde yimɓe no goɗɗidira a haali haal rewɓe sowiɓeɓe ko yewti e vaccine ngol wati ɗum ɗon koɓe kamɓe ɓe ngala hen debbo cowiɗo ala hen mo dañani duuɓi sappo e jeenayyi ala hen sappo e jeetati fay sappo e jeenayyi fay less ala hen e vaccination o kamɓe ɓe mbaɗaka hen ciblé laamgu noon addiri kono kamɓe ɓeɗon ɓe ngala hen yimɓe fof no mbawi wadde vaccine wawa heddi kamɓe en mbaɗa corona so tawi walla refi mbaɗo wonde foof so tawi refo juuti tan o ƴettat mbawdi kesiri en jii corona wayni des nouveaux variants onon jangguɓe onon mbiyata noon des nouveaux variants woni corona ƴetti mbawdi kesiri kadi ene huulani woto troisiéme vague arde woto allah waɗa ɗum holko waɗi docteur ɓe mbi so tawi refi ɓooyi o addat mbawdi kesiri holko waɗat ɗum holko saabi ɗum ɗon foof saabu yahat hanti ha ɓooya yimɓeɓe ha kañum fuɗɗoto wadde cro saabu mi ene wawi mina e hoorem kaldo e ma ene wawi tami waɗi corona mi ha mi selli e nder corona tawi mi andani saabu sa waɗi noon hanti gonɗa ko personne immunisé yahat ha virus o no wayno ni change forme pour wawde ɓeydade nattude e yimɓeɓe so tawi ko juɗɗo o wonno o wonta ko ron haw ƴetta forme goɗɗo haw ɗum saabu ɓanduno yimɓe ne ndento joni yimɓe ndentaki no weela wonakatata yimɓeɓe te a yitamo kañum kanko rentade nde tan laaɓal ngal dal laaɓal kam nde sikki hay goto fotani ɗum jangguinede kalmo toppitaki laaɓal mum kam corona o nan ɗo te hayso wona corona neɗɗo ko foti laaɓde hoore mum tan ka poɗɗo ɗo gonɗa fof coɗɗa ɗo jaaɗa gartuɗa fof sa wawi ɓuftade ɓuftoɗa sa wawane coɗɗa ƴetta comcima change a sa wawi wuppude guppa sa wawa lira e nangue boni boni hayso noko 50% microbaji ma nangue men guiɗo ma worko wari hen waɗi fayit enen gandi no mbimni nani tan koko ƴetti mbadi kesiri tawde woni ƴetti mbadi kesiri ene moƴƴi enen kadi kalɗo gonɗen en gonirɗen taw eɗen ƴetta kadi ko poɗɗen ƴettude e wadde ko poɗɗen kadi wadde nde wonno refi kam no mbiɗa ni so ari a yiita ɗum kañum tan yiyatma donc wadde neɗɗo so tawi andi yeehi ga tan dañat probléme wadde ene foti wawde rentade kalka gandanɗa hoorema a yiita ɗum aɗa foti wawde andude holno ndentorɗa ɗum nino wirni joni wadde ene moƴƴi aroɓe dispensaire mbaɗa no wirni nde wonno kamɓe goni toon kamɓe kadi kamɓe goni doctoreɓe janggo e jaam so tawi neɗɗo ñawi ko arata koye mabɓe yo safruɓe wadde doctoreɓeɓe ko kalata ko ene haasi yimɓe respecte ɗum nde wonno ko cellal woni afgal tawde woni ko cellal woni afgal moƴƴi boni kala tawne andi hol kaɗoji ɗe pawaɗi e lawol gaam rewa hen saabu dispensaire so tawi ari toon a rewani e jamiroji mbiyaɗe tan ene haasi gadda caɗele goɗɗe wadde ɗum noon holɗo ko guurɗon toni dispensaire e oɗo tum ganduɗa hoorema reno waɗi ɗen doogue waɗi kadi ɗen hucce ala
En des fois en way taw yimbe ngona andum ni feew an tawordo be ka an tan foti wonde haldi nyen fo ado waji ado hala kon kala mabbe garde kam nyen fof ma waji ma wasi yo wadat metode barrière uji ha tinte rew so wi be ganda be ngani men ngala ko faabi dum en so wana wadde metode barrière bi fenoro ngala vaccin ngala podi ngala haydara te corona kam yim fo ngandi ko rafi garde serul yim yim fo ngandi ko rafi ko jawdo nawde neddo no yaay warde no feego war ko par minute aji rafiji goddi ganda noddi dum wardata dum par minute wala par nyalawum bo wadi fayit tawde ko yewti e cellal kalten bet sikki wondo nanomi ni e docteur ben bada so yibbe ko ben buri yawrede batti corona beldum non odon gongdin dum onon docteur so yibbe ko corona ko ben buri yawrude beldum non ko odon gongdin dum don onon docteur be der onon fof e lan debbo to winno fadwi kala kena faabo tono dum e woni méthode barrière uji mum kena sowlu mi kena faabo dum e bandu mum fof presque fof ko wudditi fof ko usti sabo mi mam nani debbo ciwir wana wurat ala wurnu ko won ko e ndar ma kono adan dik wadde immunité ma wadde fof ustot kala ko woni ndar bandu ma kena faabo tono woni soldat ji ganduda di so ko net ari habade ma ni don kanji dole maji ko ngusti kono ko ari fof en ko hebar ma ko en yaaw wadi fayit dum non yiddi tenkin tan ko kala ko nde wonno ciowidi ene famdi doole wadde moƴƴe mum tan ko cellal cellal non kadi ko ene moƴƴe yimbe fof nde wonno so tawi neddo sellani o waawa wadde haydar joni hol wasi mo kokota ngam rewbe soyibe hol dentugol e batte rentade rewbe soyibe kay min ciarani haalde ñane fof rentade nde yebbo goto fof kaldo mbawda yaade haysino ko marché habbu maskuma sayhi sa arti solo yetta ciomcima ngupa sa ndiawa wupputi liray nangue sab kambe ñen fof kale mabbe gardo mi du men corona ko no yewi yimbi fof kon onon on gala bom hay ko vaccin ko yimbi be mbay ko wadde vacciner wo onon gala dum sabu corona no yewi ha yimbi wondube tension en be wondube diabeto kanyube comme kambe re so yube kambe fof be goddendiray wondube asthma ben fof so corona arti tawti dum en don ko ko rafi bondo won tiyata be to ko musi musan no fe LFM nyaati ni woni woni vaccin covid vaccin corona beldo do dispensaire do odon vaccin yimbe odon nyaati yimbe ha joni wala la e do yenen dispensaire amini nyaako ha joni kala jiddo nyaakaade ni ha joni no waawi arde kala dan danje duubi 10 e jeenay fay dow heure fof no waawi arde nyaako so ari ma nyaake malumi no woni non fasngaaji didi nyaako gondo don fof tan ko on nyaakeda so tawi ko Sinopharm woni dono on sa nyaakim dum ko jonti tati njododa nyaakoda goddo tawi ko Astra o woni dono on sa nyaakim dum njotoda ko hakkundi jonti 12 ha fayi jonti jeetati ha fayi jonti 12 woni lebbi tati on den podda nyaakaade goddo kon joni no wasiya kala mbu nyak sab yehina ha manki seeda kon deedo balle kam be gartiri dum seeda sab seeda seeda be gaddarar e be gaddar seeda yimbe girdir dum gasa kadi be numine kon deedo balle kam be gaddi seeda sab nyanden yehin do ha gasi seeda ha gasi kon deedo balle be gartiri dum seeda kala tan dañi duubi 19 fay do no wawi arde nyako c'est gratuit ngara nyakda ndokida rendez-vous ma ngarta nyakida goddo haydara yobata haydara yobata wadi don oron bad era ngam yimbe fof don nyako de wonno ko mi bimi ni nan cellal ko ni fof ko tawi neddo seddi tan o dañi ko sukki ko e der hen holli cadeede dum don testade won bang won bangi vaccination won bangi nyako hol cadeede dum don hebbe yimbe be wala hakku mon yimbe wala hol taw ko era ngo yimbe noti wala notay commencement o wadi ni cadel seedo sabu yimbe be mbino mojji be mbi mojjani be mbini be mbirni kon do bi jehi habbe pami ko woni ko do foko tuub ko be maddum ledde hore ma Musa jetti paracetamol o do ko tuub ko be ganti suka be ko nyakkoto ko tuub ko be ganti ko njodo de no ko nyamte ko nyarten fof kambe ganti kon se bi jehi habbe pami dum joni ko kambe ngaddar ko e mabbe
joni kam be ngadal koy may marabe cho famde tan hanti kal dañu dubi sappo jeenay faydo no way adde ñakko gratuitement hay den ko gratuite wonno kon den ko wadano cible wiano dañbe chapandi jeegom faydo wala après dañbe chapandi hakkundi sappo jeenay chapandi jeegom kon tay ni jogi rafi wayna asthma wala wayna diabete wala wayna tension mo mbino mo bedon mbalano cible kon joni hanti population fof kal jiddo no way adde ñakko a heddi debbo ciowido e dañje dubi sappo jeetati fayles bedon dal woni dum min mbawa nyakkaade joni te sa ari a rocket cartal ma te buri ko heewde ni dande yankobe surtout kala poddo dannaade mo nyakkaake mo ala cartal a yaltata leedi ndi bedon non joni jehina ha pami dum ko batti arde sabo wono nganda be jahata aeroport jagge don meeda ma ngona e hotel balde jeegom hotel balde jeegom toy ban passement timman no madata balle jeegom ade yobdum e hotel ade won don be badama survey ha won balle jeegom be jeewam belade jogi corona wala ala corona dum kay njaha nyakoda totte da cartal ma njaha faabon ma ko heewi be sikki dum ala ko burdum webde yene yani mbakkiriti be mbarbe ko tagali dum enen fof enen gandi gilay koddum men hay secret gondi do hay be yewi kalkene sabre enen fof enen gandi tagali dum ro ala en fente do Senegal wadde ɗum ɗon eɗen ngandi so tawi wanno keno bonno neɗɗo walla ken fawmin ne tawanno hannde en gasi saabu enen ala mbaɗe fewdi haydara kala hen kalken fewde ko caggal leydi ummorto hen wadde neɗɗo foti hen wi ɗum ɗo fewani walla ɗum gaka ni e gon fof gon woni foof ene jogui yamde mum no yirata ene famirata donc so tawi vaccin waɗama mbiyama ha oɗo vaccin waɗi ɗum waɗede ko ha dande yimɓeɓe mbeɗa sikki ɗum ɗon hay duuba goto ƴettata ene waɗi hen bonande walla ene bonna yimɓe walla ene bonnana yimɓe ɗum ɗon en ji nder hen en heewi caɗele wiyaɗe nder hen woni wiyannoɓe ko vaccin AstraZeneca o on ɗum heew caɗele en ji hay ɗo saaha goto ni jogayɗede europe dartini ɗum dartini ɗum kono oɗo saaha ɓanti caɗele ɗen ɗon holto ɓurɗon holɗen caɗele teskano hen on tun minen de komin ɓami ko vaccin de hay joni min jiyani hay goto dañɗo taw caɗele garɗa ko gartama vaccin waɗi ɗum min cuwa ɗum taw dañde saabu mbiyeɗa aɗa wawi sa waɗi ɗum kam pikir kam kala pikiraɗa ma musseeɗa ma wotko tinɗa ko waɗa e bonnu ma walla tedde seeɗa so teddi seeɗa ɗum ɗon foof ala probléme ko réaction vaccin o rek waɗi ɗum ko réaction vaccin o waɗi ɗum kono komin ɓami ko pikirɗe ɗo ene vaccin o min cuwa yiide garɗo wi amen dañi hen caɗele naggam walla artan wi naggam e naggam mum dañi hen min cuwa ɗum ɗo dañde tawde ɗum noon waɗi fayit vaccin hol nafoore ɓurdi wawde heɓede e ñakku so tawi neɗɗo ñakkima saabu yoga hen en mbaɗa ñakku guilay mamiraɓe fuɗɗino guilay cammi foof natti mais ñakku kadi hol nafoore nde mbawɗa haalande ene hen taw ko ɓurdi tengtude tan pour gam hulnoɓeɓe ñakkade waɓen sosoɓeɓe gam mbawa arde ha ñakko hani hannirta ni henne eyyi ñakko tawi ko sinopharm o kañum no waɗa protégé neɗɗo fodde 76% tawi ko asra o noon no waɗuma protégé entre 77 ha 96% kono oɗon ɓuuri wadde protection mawɗo ñakku ala ko addi ɗum so wona wadde prévenir walla faɓaɗe sa ñak gueloye sukaɓe mbiɗa ko cami en ɗiɗon ay ɗeɗo balle yiyama kaɗo polioji toyete kedugu Touba kaɗo polio yelti toon saabu waɗinɗo temps uji vaccin polio waɗinɗo rupture no waɗinde rupture joni wone wadde réagir e sukaɓe ayi witande nde cukle law jibinano waɗi lafañ ɗeɗo balle watti toon wonte ay goto yiiɗa yiide kadi ɓiyum no jibine no waɗi lafañ ɗum waɗi ɗeɗo balle campagne o waɗanoom waɗano ɓoyte nder wuuro ngo département o foof waɗi campagne o kamɓe foof ɓe mbaɗi ɗum lawol gotol wona ɗo e fanay tan hay koye département o foof mi anda noon tawi galleji foof memama walla mais fanay foof kam waɗama département o foof waɗama campagne pour kalmo ñakkano ñakke te kala jiiɗi kadi ɓiyum ñakkano kadi ha joni wawi addude kadi ñakke ha joni wawi addude kadi ñakke saabu nden ɗen on dumun koko waɗno rupture te ay joni woni battinde e sukaɓe ñakko ko gratuite ko gratuite ñakko kalko laam addi ganduɗa kone faabo ko gratuite wona kamɓe ɓe kewani addude konoɗa konno faabo ene yoɓno fof ko gratuite waɗi fayide ñakko joɓeteɗo ala ɗo taw ñakko joɓeteɗo ala wadde yidde wiide wajiɓe tan kala mbaɗono waɓene sosoɓeɓe tawi ko hulnoɓe ñakkade yo gar gam keblo hani hannirta nen eyyi saabu ñakku ina falano neɗɗo ko heewi e batte cellal ɓandu mum wadde so tawi neɗɗo wiyama ñakku tan ina footi wawde dogande ñakku nde wonno ko vaccin ji jarata ko kalis kewɗo woni ɗon
sabu ko commandu ji wadirte sabu do joni e der halma haali arat ko hewani arat tan e tumu gor dab ñakrobe ñakko hen gas e der hen mbele on baawa tan addu ko ngaranda horma ko timmi walla hol ko wadi in arde par ser ser ñakko wana bebdu no feewi te enen leydi men ngona jugi no feewi sabu ko leydi ndi soda dum na addu no rokku dum population mum te pour batti moftu gongol kadi wana bebdu moftu dik sabu température mo namne dawo ya moftudum des fois yaadata e climat men ene mo jogi deno do enen sa addi a wadi dum do en a fawi do caisseuji al way vacciner neddo men sa vacciner dum ala ngarta me mulum so way tan kon jettata ndiyam totta dum dum non wadi kambe ngaddo sedde sedde e bi tuttir sedde sedde te kadi dole mabbe kadi ko don jaari yaadan kadi température men o dum wadi be ngaddo sedde sedde tan tuttir après so gasi kadi ben jiri yogo wadi fayit ce kala ko seeda seeda ardata de wonno neddo fof kadi doole mudu tolni ko don tan kadi yarata wadde ha joni ko yiddi wallindirde bandirabe wala yiddi tintindi bandirabe ngam ha joni dispensaire mo fanay in continue nyakkuji di wadanno gilay yartebe dubi sappo jena fewi dow ko non biida joni wad dum non mboni kala ina nyagande nyakkoto ha joni numero telephone ko uddita 78 286-78-64 ngam jiɗɗo jeeyede e yewtere nde fof ne wawi wadde nden tonngode en calmini dendagal yeɓoɓe men en calmini leɗɗe kala en calmini hay sosoɓe wonɓe technique o hay on kadi salminama weltanama e technique o yewtere nde yuɓɓi rewi lawol hani hannirti nien si kala jodɗen ɗo ko madame Nia noon ko sage femme poste mbo santé mbo fanayi ko kanko hannde jodɗen ɗo ngam yidde yewtande bandiraɓe eko yewti e cellal men e gonko men enen jiɗi yewti noon toɓɓe tati walla taw en jewti toɓɓe tati ɗe ni ha parɗen ko yewti e planning en jewti ɗum ɗo hen ko yewti e palidisme en jewti ɗo covid-19 en jewti ɗum ɗo hen ko yewti e vaccin ko hen jareɗen nden toɓɓere enen jewta nden toɓɓere en cowan gaynude donc nden toɓɓere holko mbawɗa wasiyade yimɓe on banggue gaam boni kala respecte vaccination mum respecte kadi rendez-vous ji mum saabu ko rendez-vous ji gooni hakkude e ñakkuji ɗi so tawi neɗɗo ñakkima holla ko neɗɗo foti wawde wadde tan ha daɗa kadi e caɗele ɗi wondi ɗe caggal nde mbasiyiɗa bandiraɓe pawtana enen ngalɗon namda eyyi ñakko ko mamon ɗo mo waɗi disponible hande janggo ka mamon ɗo henni ni joni te ko gratuit ala yoɓɓi ala haydara garɗo foof ñakkete gratuit ma dañƴe tan duuɓi sappo e jeenayyi fayido foof galla e maɓɓe garɗo ma ñakke tawi ko sino farmo ñakkiɗa ko jonte tati woni rendez-vous ma tawi ko asra ko lebbi tati woni rendez-vous ma hakkunde jonte jeetati ha jonte sappo e ɗiɗi woni lebbi ɗiɗi ha lebbi tati ko ɗon woni rendez-vous ma garɗo e maɓɓe foof ma ñakki gratuitement te hay sa ñakkima kadi witaki ya woppu barriére uji mbaɗannoɗa ɗi hay sa ñakkima ka poɗɗo continue aɗa waɗa méthode barriére uji mbaɗannoɗa ɗi woni haɓɓunde masque o woni rentade nde woni soɗade nde saabu wimama ñakko ha joni wona 100% alan kala ko wona 100% noon kono an wadde timmitinat ko wattoyat ɗum ko 100% ko manque ko hen ko an timmitoyat ɗum ha wawa wonde 100% saabu a ñakkima tan mbiya hande komi ñakkide mi haɓatama masque mi waɗa komi mbelami walla mi soɗataka mbeɗen waɗa ko aña ko foof mbeɗen mi waɗa ɗum kono wadde ñakko hay soko nafimama ne o hewtane fewi saabu wona 100% waɗi fayide mbeɗa sikki ɓoyata yewtere men joof mbeɗa andi ɗo gonɗen foof taw mintaji nan dogo padani an wadde ɗo joni hol wasiyaji mo dokkata dendagal bandiraɓe wonɓeɗe nder safrotoɓe nder poste mbo santé mbo fanayi eyyi safrotoɓe aɗa andi gonduɗe ref mum ara safro ala ko waɗete so wona walledi kono moftude refi ɗum tan aña gonda e refi balle ɗiɗi balle tati won moftoɓe refi ni haali wonko jari moftude ko wona refi saabu sa mofti refi ko safrannoma nawagas hanni sa mofti refi ono wawi woni ya ujunere walla guilor haɗanno ɗo e nder dispensaire o ha yewdo poste santé o saabu goo foof niveau mum wonno laamu hannuma sa tolnima ɗon hanti a fotani memde oɗon walla so ari ka poɗɗo yewtindema walla mbaɗa goɗɗum kono ñawɗo foof yo ara safro surtout ndungu ngu nene ara comme no mbirunɗen ni nane tan ay ala haali henni yeɓi goo foof yo yeelo ar kille mum leppo leppoɗo wonat ɗum foof yo uɓɓi ñakkanoki foof kadi yo ara ñakko ko ɗum dal mbawi wasiyade ni ene yimɓeɓe e mbawa rentade waɗi fayide yewtere men heeɓiɗo enen keddira hojomaji seeɗa woni mintaji seeɗa
yiddi tan wadde wallindirde e bandiraɓe saabu eɗen gandi dispensaire men o hande foti hande mahede ha yuɓɓo ha wayno dispensaire uji tariɗi men ha wonta centre de santé. Ɗum noon ko erago wonande diwan o kala kala bawɗo wallude kadi ha dañen ɗum ene moƴƴi. Onon yaɓɓoɓe hen kadi min jawani min gañani kadi ko gonɗon ko e wadde ko e dow mum, kono ha toon hayde noon ene leeli saabu holko saabi mbiɗen ene leeli fanay hanndi tolnima e jogade centre de santé wadde ɗum ɗon onon yaɓɓoɓe ngal jaɓɓal oɗon ñagade contin toon ngal jaɓɓal saabu ngal ɗon jaɓɓal ene walla en ha mbawen yarude yeeso saabu cellal ko kañum wawi wonde kañum woni afgal wadde tawde woni cellal ko kañum woni afgal ene moƴƴi boni kala ɗo woni ene wonir taw ene darno commune mum ene darno diwan mum ha diwan o wawa ɓamtade saabu so tawi a woni e nder diwan o a nafani diwan o haydara kadi kala ko ligga mbiya fewani walla mbiya moƴƴani ɗum ɗon mbeɗa sikki yaranta wuuro yeeso walla yaranta nokku yeeso wadde boni kala ene ñaga ɗo wawi jaggude foof yo jaggu hen nde wonno so tawi gartam ɗam ari aren ko enen foof. Ɗum noon madame Nia holko mbaynortoɗa caggal konguɗi men? Mbaynortomi tan koɗo ñofnirɗa ɗo ko mbiɗa ko ene foti yewtude poste de santé jaahen centre de santé hay maltuji kala mo mbeɗa jogi somi waɗɗoɓe yewtere ni walla garɗo e bureau o foof mbeɗa haaldo e maɓɓe wiyaɓe so jiɗa koye moon on dañca ko heewi saabu minen safroɓe minen jiiɗi safrude kono neɗɗo kadi yo ɓuuri yidde hoore mum minen safroɓe futani ɓurde moon yidde koye moɗon te way kon minen ɓuuri moon yidde koye moon min gona koye ñagade gare mbaɗeni gare mbaɗeni gare mbaɗeni ganduɗa ko hay koko rokkirte gratuitement ma ñagaɗa neɗɗo mbiya ɗum guiri yalla saabi Allah ara waɗ naggam ara waɗ naggam ara waɗ naggam te ɗum futani wonde lawol comme no mbirɗani on poti dañde centre de santé hay hanki mi haali ɗum hay hanki tan mbeɗe mi haalanno hen saabu yeeɓeji ko hono waɗi hoɗo ɓetete rewɓe sowiɓɓe soɓe garta e waktu ɓe jibinta suudu safrirdu ɓe ñakkata sukaɓe mabɓe ɓe pawno ɓe jooɗo galleji mabɓe ɓe jibini ɓe mbaɗani planning ɓeɗo mbiyete ko jiɗa safrade kono mi yiɗa safrade sohlani suudu safrirdu wona sohluɓeɓe ɗum ñan foof mbeɗe haalmi cili Boubacar ɗo ko dañi ko ɗo fonno waɗede mais no ƴeewa ɗu rewɓe sowiɓe aroɓe e nder waktu waɗoɓe visite aji men normal gara jibin suudu safrirdu hoɗo ɓuuri hewde foof ko wiyete ko ɓen ɓuuri sohlude ko toon nawte hayso ko ɗo ɓuuri mawnude ɗo ɓuuri hewde population te ka fotani ni toon mataw ɗo waɗi ɗum laabi sappo kono kamɓe mbaɗi négligé seeɗa kamɓe foof seɓe gara ɓe cafro saabu commune mbaɗat ko lewru foof laamu ngu nen huccite ligguey o huccite ligguey no wiyata ah oɗo poste mata o sohlani naggam e naggam saabu aroɓe safraɓe ɓeɗon wiyte ko population o woni naggam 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 kono aroɓe safraɓe ɓeɗon ɓuurani sappo walla ɓuurani nawgas kono ɓen cohlani naggam oɗo poste o joni noon ɓe mbasiye tan kamɓe foof yoɓe garata e waktuji yoɓe gara ɓe cafro arde safro kam ɓe hay goto yiiɗa fawmude hay goto yiiɗa ñawde mais debbo cohliɗ tan ko rafi déjà hayso wona rafi mbiten rafi lelnowo kañum koko foti ƴeewede tan lewru foof ko foti ƴeewede ko foti jibinde suudu safrirde koko foti so jibini ñakka ɓiyum rewdira ñakkuji mum ha timmu waɗa planning mum ha wawa foftade kañum de sell ɓiyum sell joom galle mum kadi poose mum wotko woni hen seeɗa ñande foof mbeɗa haal ɗum a yi worɓe ganduɗa ɓe ni gono e jalle mbima on futani jalle saabu poose ma so ala haydara mi sikkani beele sa fini ma daro ko ɗum dal ñagotomoɓe yeɓe ɓeydo tinnade koye mabɓe yeɓe ɓeydarade ñande foof mi haalam min min ko safrude tan addi amen ɗo kono amin jiiɗi ɓamtare wuuro ngo min jii hen koye amen minen ne saabu sa woni hen nokku a woni e nokku aɗana safra hen a yi wuuro ngo nene ɓeydo a yi nene ɓamto aɗa ndema welto hen haysoko janggo e janggo minen gandi kam min koɗani ɗo yden ɓoye juuti komin ummotoɓe min jaago min jaa bangge goɗɗo min gonta ɗo tan kaalɗi gurnam hande walla janggo walla ɓawa janggo Allah jogui kono un jour viendra commune ummotoɓe ɗo inchallah. Waɗi fayide mbeɗa sikki ko ɗo mbaynortoɗen wonno koɗo men hannde ko madame Nia kañum ko woni sage femme mo poste mbo santé mbo fanayi kanko joddinɗen ɗo hannde Ousmane Dia kañum woni e haalirde nde nde wonno no wirni tan mi arta hen seeɗa haaɗen waynade enen safrotoɓeɓe hen ko enen dokkata dispensaire men doole ha wawa wonoyde centre de santé no mbirɗani aroɓe rendez-vous ji ɓen ɗon tan kadi mbawi dolnude centre de santé o yooɓe gara hani hannirta ni ɓe respecte rendez-vous ji hani hannirta ni ɗum noon on beltanama ha lawol gongol ɗo e tuma goto dabɓo ma en gaddu jewte goɗɗe e taw koye fannu goɗɗo ɗum noon on jarama on calminama.